yaafanagol Moussa Dadis Camara. Aray ɗen geli Général Mamadi Doumbouya ko ari ka laamu, o holluno ko justice on hiwata jamaa on, ko justice on hiwata leydi ndin, ko justice on wonata boussole. Kono noon wonaa ɗum yi'uɗen. Tawde oo ɗoo Moussa Dadis Camara himo tawda e heewɓe e nde ñaawoore ɗoo, woni wawɓe wano Aboubacar Toumba Diakité en, Marcel Guilavogui en, wayɓe no ɓe wayi. Eɗen anndi kadi ko Aboubacar Toumba himo tawa e waɗuɓe haa goonga o yalti, haa laaɓi. Tawi Moussa Dadis Camara yaafanaama, ɓee ɗoo fof no ka kaso, haray hiɗen anndi ko muraadu hawniindu. E kadi hiɗen anndi ndi ndaamordi waɗaandi e ɗee balɗe, ndi président waɗi ndaamordi woni o buuña mo o wi'i o wakkiloto o yoɓa tampunooɓe e ngoo warngo e waranaaɓe. Haray hari jamaa o fof weltike, kono noon en anndi ɗen golle ɗon ɗe tuuninaama seeɗa. Haray ɗe tuuni sabu hakkillaaji ɗi fof jiiɓike. Ko yowitii e fii accitagol yaafanagol Dadis Camara Gine, yaafanagol Dadis Camara ngol wonaa ko boni. Ko noone no yaaforaa non woni ko ɗum ɗo woni huunde bonde. Jooni lorriiɓe ɓe hay gooto jonnitaaka hay huunde haqqe mum. Hino anndaa hay ɓe gaynaaka to winndeede. Ɓayru hiɗa anndi no woodi buy ɓe hettaaki, no woodi buy ɓe siɓɓe mum hettaano fureeji muuɗum, no woodi buy mutuɓe ɓe yiitaaka. Lorriiɓe ɓe no woodi hersuɓe arde hollitoo ka winndetee ɗon. Sabu hiɗa anndi si wi'aama debbo doolaama, ko cuucal moolanaangal waɗata haa o ara o inna hiiñi ko goonga o doolaama. Ɓen no heewi e leydi ndin e caggal leydi ndin. Jooni non, gilande ma hitaande 2009 heɓi hannde, hay gooto ɓe wattanaali yila e mum. Ɓe ñaawii ɓee ɗoo ɗoo ko lebbi 8 ni gilande ma ñaawoore nde taññaa. Ɓe jonnitaali ɓeya haqqeeji maɓɓe ɗin, ɓe yaafanoo oo ɗoo. Lanɗo kay, lanɗo leydi no waawi yaafanaade kala mo o faalaa. Kono hiɓe fotunoo jonnitude taw haqqeeji lorriiɓe ɓen si ɓe yaafanoo Dadis Camara. Jaafugol oɗo hooreejo leydi, Moussa Dadis Camara, e mbiɗo waawi wiide ko mettere kam e wonande banndiraaɓe heɓnooɓe caɗeele ɓe, gila e warnaaɓe, gila e heftonooɓe ɓe, e ko nanndi heen. Nde tawnoo en mbaawi wiide kala ko waawnoo wonde e nder leydi Gine, ko kanko saabinoo ɗum, ko kanko wonnoo hooreejo leydi nde, ko kanko joginoo jamrooje ɗe. Ɗum noon, kanko hoore makko ñaawanooma fodde duuɓi 20. Caggal ɗum, o fawa e maana ndaamordi wonande boniraaɓe, mayraaɓe fof. E ɗum fof noon, so tawii kadi hannde hooreejo leydi keso o e accitiima, wi yaafiima mo, heddiiɓe kadi nana jagga haa jooni. Ɗum mbiɗa waawi wiide kam welataa kam banndiraaɓe heɓnooɓe caɗeele ɗe.